إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله تعالى عباد الله حق التقوى، فقد فاز وأفلح من اتقاه، وخاب وخسر من أعرض عن سبيله وخالف أمره وعصاه. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. عباد الله، اتقوا الله تعالى وأطيعوه، واعلموا أن الحج فرض على المستطيع البالغ العاقل، وله ثلاثة أنواع: إفراد وقران وتمتع. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, Allah joomiraawo seniiɗo, toowuɗo, mawɗo, haanaaɗo yetteede. Ɗen jarna mo kanko Allah, weltanoo mo, hiɗen seedoo ko kanko tun Allah woni ko haanaa reweede ka goonga. Hiɗen seedoo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko jiyaaɗo Allah, nulaaɗo makko. Yo Allah juulu e maɓɓe, juula e ɓeynguure maɓɓe nden fow, e sahaaba ɓen fow. Yo Allah juulu e kala on iwtirɗo ɓaawo maɓɓe, ñintini sunna maɓɓe on, jokki batteeji maɓɓe ɗin ila yawmiddin. Allahumma amin. Musidɓe tedduɓe, hulen Allah hattirde no Allah haana hulireede non. Huliren mo woɗɗitagol denndanangal ko o haɗi en, pottitoɗen, haɗitoɗen. Huliren mo wakkilagol waɗa ko o yamiri en kon fodde feere meɗen nden fow. Moƴƴere nden e maloore nden fow ko wonande on hulɗo Allah tun. Perdi ndin e malkisal ngal e tanaa on kañum kadi ko wonande on woɗɗitiiɗo kulol Allah, jumpi haɗaaɗi Allah ɗin, salii yamiraaɗi makko ɗin, i lundi mo, lundi nulaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam. Joomiraawo seniiɗo toowɗo on o wi'i, hey kono e gomɗinɓe, hulee Allah, laatoɗon wondude e ɓen goonguɓe. Musidɓe tedduɓe, Allah subhanahu wa ta'ala on o farli hajju ngun e hoore jiyaaɓe makko ɓen wonande kala on wawɗo, on taaganaaɗo, on mo sartiiji hajju timmi e muuɗum. Sartiiji hajju ɗin ko wonugol julɗo, wona neɗɗo hellifaaɗo, wona neɗɗo wonduɗo e haqqille, wona neɗɗo dimo jeyɗo hoore muuɗum, heɓuɗo taaga muuɗum ka ɓanndu e ka jawdi. Ka ɓanndu ko cellal ngal, newnanay ngal mo yo o yahu o tottoya ɗen golle ɗon. Cellal si heɓike yeru ɗum ɗon, haray o heɓii taaga on ka ɓanndu. Ka jawdi ko heɓugol jawdi ndi yaara duncitoroya haajuuji muuɗum ko wallinorta kon haa timmina hajju muuɗum ngun. Ɓaawo o tottugol farillaaji ɗin taw e hoore makko ga, hara himo acci dépense ɓeynguure makko nden, ɓen ɓe hino waɗɗii mo faggugol ɗum, hara himo yoɓi ñamaale makko tawde date muuɗum, saa'i muuɗum ka happanaa yoɓeede ɗon hewtii. Mo ɗii sarteeji ɗo timmi e muuɗum, haray hajju ngun waɗɗike e hoore o tigi, waɗɗike mo yawnorgol kadi nootagol Allah e noddaandu ndun. Allah wi'i, "Wa addin fi nnasi bil hajji ya'tuka rijala wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq." O wi'i Ibrahim alayhi salam, "Noddu ewnoɗaa e yimɓe ɓen yo ɓe ar, ɓe ara ka hajju, ɓe ara ardooɓe e hoore koyɗe muuɗum, arooɓe e hoore mbaɗɗateeriiji muuɗum, mo bee e noone ko waɗɗii, ɓe aray ɓe iwa e nokkeeli woɗɗitiiɗi." Ka fillayeeji, Ibrahim wi'i Allah, "Ko honno mi naninirta tagoore nden fow?" Allah wi'i mo, "Ewno nodda min, ko min waɗɗii hewtingol tagoore nden." Idan, musidɓe tedduɓe, hajju ngun ko waɗɗii ɗum wonande kala on mo sarti on timmi e muuɗum. Ngu hajju non ko dewal nii, wonaa fina tawa, wonaa aada, ko rewirɗum Allah, ko timminirɗum tugalel Islam, sabu ko ɗum woni tugalel jowaɓal ngal e tugalel Islam ɗen. Nulaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, Lislaam on mahaama e tugaale jowi, jowaɓal ngal ko hajjoygol ka suudu Kaaba. Allah wi'i, "Walillahi ala nnasi hijjul bayti man istata'a ilayhi sabila." Allah subhanahu wa ta'ala on waɗɗini e hoore tagoore nden, e hoore yimɓe ɓen hajjoygol ka suudu hormanteendu, wonande on heɓuɗo feere yahugol e muuɗum, wonande on taaganaaɗo. Musidɓe tedduɓe, Haray non o hajju ko nanten ko innde mum, nde tawnoo ɗum ko dewal nii, haray no woodi no ɗum haanaa warreede, naa no neɗɗo on faaliraa woo. Fiyakuuji men adunayankeeji ɗin, warruɗi no faaliraɗaa woo. Nulaaɗo sa sallam maako no, "Antum adra bi shu'uni dunyakum." Ko onon ɓuri anndude alhaaliiji ngurndan mooɗon. Ko moƴƴanimmi kon telen ma ɗo, an naa ɗum moƴƴan ma ɗa. Ko moƴƴaninoɗaa kon, naa ɗum moƴƴaninoɗaa. Ko mi yiɗi kon ɗo, wonaa ɗum oɗa yiɗi. Ɗum ɗon fiyakuuji aduna ɗin. Amma ka diina, wonaa ko mi yiɗi, wonaa ko mi faalaa, wonaa no mi faaliraa. Wonaa an kadi ko yiɗuɗaa, wonaa no faalaɗaa, wonaa no faaliraɗaa. Kono Allah sar'iniri non, ko non neɗɗo on o haani warrude. Ɓay non ko non woniri, haray no waɗɗii neɗɗo on etagol o annda ko honno dewal ngal o woni e naatude e muɗum ngal farlilaa, sar'iniraa, fii yo waawu tottugol ngal e noone no ngal sar'iniraa non. Sabu sarti jaɓeede golle maaɗa ɗen ka Allah, ko yo ɗe laaɓan Allah, tawa ko e hoore sariya on kadi warruɗaa ɗe no Nulaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam addiri ɗe non, waɗiri ɗe non. Ko ɗum waɗi Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ka hajju maɓɓe, ɓe torotono Allah, ɓe wi'a, "Allahumma hajjatan la riya'a fiha wala sum'a. Hajjatan la riya'a fiha wala sum'a." Ɓe wi'a, "Allah, mi torike ma waɗu hajju an ngun, hajju ngu yiingo alaa e muɗum, ngu naninagol alaa e muɗum." Musidɓe tedduɓe, so ni Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam torike ɗum ɗo Allah, ko hombo woni haana hulugol maa ko ta yiingo e naninagol naatu e golle muɗum? Ɓe wi'ayno, "Allahumma hajjatan la riya'a fiha wala sum'a." Allah, waɗu hajju an on, okkan hajju an on, o wona hajju mo naninagol alaa e muɗum, mo yi'inagol alaa e muɗum. Ɗo ko ka laɓɓinangol Allah. Amma ka ñentingol Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam jokka sariya on no noddiri non, no sar'iniri non, Nulaaɗo maako no, "Li ta'khudhu anni manasikakum." Ƴettee e an, "Khudhu anni manasikakum" e filla e goo. E maaki, "Ƴettee e an, ko haa ƴetton e an, ko maa ƴetton e an dewe mooɗon ɗen." Yani ko maa ndaaron no mi warri non, waɗiron non. E maaki, "La'alli la alqakum ba'da ami hadha." No waawi wonde ka mi hajjidataa e mooɗon, ka on yiitataa lan si nde hitaande ɗo feƴƴi. Woniri non le ɓe feƴƴini, ko atti hajju hewtutude, ko ɗum waɗi ko nde wootere ɓe hajji, ɓe holli en ɗon no hajju ngu warretee non. Allah elti sahaaba ɓen, ɓe ndaari golle Nulaaɗo ɗen, jemma e ñalorma, e hoore laawol e fewndo ñiiɓal, no ɓe warri ɗum fow, sahaaba ɓe waawi hunjagol ɗum, eggana en ɗum, fillanoo en ɗum, enen kadi humpitiɗen ɗum, wasi hiɗen wondunoo e maɓɓe nden ñande. Idan haray no Nulaaɗo warrunoo non nden ñande, sallallahu alaihi wasallam, kala faalaaɗo hajju muɗum on jaɓe, ko maa o warra non e hoore laɓɓinangol Allah subhanahu wa ta'ala. Si gootum e ɗiɗo manki, haray wonaa dewal Allah subhanahu wa ta'ala on o memata. Haray no musidɓe tedduɓe, ko ko wiyetee hajju, ɗum hino mari nooneeji tati no warretee. Noone arano on, ko noone wiyetee ɗon ifraad, waɗugol hajju ngun tun, hara umra jillaa nder ton. Horminanagol hajju, yaha waɗa dewe hajju ɗen, haa yaltoya e muɗum gayna. Noone ɗiɗaɓo on, ko wiyetee ɗon alqiran, naadindirgol, hiɓɓindirgol hajju on e umra on. Ƴetta umra on naada e nder hajju on. Hara waɗa horminande nden annuye e gooto, annuye o ɗon hajju e umra. Yaha golleeji ɗin ɗi hawta. Ka hajju wangantenoo, umra wangane, wangande nden nde wona, ka hajju yahantenoo Safa e Marwa, umra yahane Safa e Marwa, yahande nden wona wootere. Ko wangagol ngol ka suudu Kaaba ɗi senndindirte e mum, umra on wangane feere e saa'i muɗum, sabu ɗon na e saa'i gooto. Hajju on kañum kadi wanganoye e saa'i muɗum. E fembagol ngol ɗi hawtay. Anndi mo waɗi umra o femboto, imma o fembo haa laaɓa ma o raɓɓindina. Mo waɗi hajju o femboto, o fembo haa laaɓa ma o raɓɓindina. Ɗum ɗon kadi ɗi hawtay. Ihram on fiɓugol anniye on ɗi hawtay. Ɗum ɗon ko ɗum woni hawtindirgol ɗi. Ɗo woni noone ɗiɗaɓo on. Noone tataɓo on ko horminangol umra on e nder lebbi hajju ɗin. Lebbi hajju ɗin ko juldaandu e sabbordu donkin e donkin haa ñande 13. Ɗiɗo woni lebbi hajju ɗin, ɗiɗo tati. E nder ɗiɗo gila ka juldaandu e go'o, mo horminike yahi waɗi umra, si o habbitike ɗon hajju, o yiltitaaki ka makko, haray ko waɗɗo tamattu. Ko on woni dewal noone tataɓo on hajju on. Horminanagol umra on e nder lebbi hajju ɗin, yaha waɗa umra on haa gayna few, yalta ihram on, jokka ngurndan mum, kono habbitoo ton, hara yiltitaaki ka muɗum, haa ñalɗi ɗi dewe hajju ɗen fuɗɗotoo ɗin, fuɗɗotoo e muɗum ɗin, e ɗi dewe hajju on fuɗɗotoo, ɗe fuɗɗotoo ɗon e muɗum, o horminanoo kadi hajju ngun. Ko ɗum woni horminanagol umra on feere, timmina habbitoo, horminanoo kadi hajju on feere. Ko noone tataɓo on ni e no hajjirtee. Haray non, ɗiɗo hiɗi hawti piiji buy, hiɗi serti e piiji seeɗaaji ni. Ko adii kon taw, hajju no mari tugaale nayi. Noone mo ƴettirɗaa o e ɗiɗo tati ɗen ɗon nayi ko maa ɗe heɓo. Tugalal aranal ngal ko horminagol ngol. Horminagol ko fiɓugol annuye on, wondema no naatude e golle hajju ɗen. Ɗum ɗon go'o. Ɗiɗaɓun ɗum ko daroyagol Arafa. Ñande jeenay e donkin. Ñande jeenay e donkin. Gila ka weeti, gila ka ñallal Arafa ngal naati ɗon, haa subaka ñande 10. E nder ɗo 24 heures ɗo, saa'i mo dariɗaa o, Nulaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, haray a heɓi hajju. Si woni a darike ado o saa'i ɗo, haray a heɓaali hajju. Si woni a acci haa subaka on juulaama, salminaama, ɓaawo ton ñande 10, si arɗa, haray a heɓaali hajju. Amma hakkunde ɗi waktuuji ɗon, on 24 heures ɗo, woni ko jemma, woni ko ñalorma, haray a heɓi hajju on. Arafa on kadi ka darorɗaa o, hino selli. Nulaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, min mi darike ɗo, nokka ɓe darno ɗon, ɓe maaki Arafa non fow, aynde nden nde fow mayre ko nde darorde ka oti darori o. Ɗum hay si oti naatu tun o yalti, haray o heɓi hajju ngun, ko waajibaati goo haray woni ko o acci, kono haray daragol heɓugol Arafa on o heɓi. Ɗum ɗo woni tugalal ɗiɗaɓal ngal. Tugalal tataɓal ngal ko tawaafu on ka suudu Kaaba, wangangol suudu ndun, wangande nde laabi jeɗɗi. Ɗum ɗo kadi ko oɗo wiyetee tawaaful ifaada, tawaaful hajj. Oɗo kadi ko farilla, tugalal waawataa tultude e hajju. Tugalal nayaɓal ngal ko yahugol ngol hakkunde Safa e Marwa, iwgol Safa e Marwa jeɗɗi, iwgol Marwa, afwan, iwgol Safa e Marwa go'o, iwgol Marwa arta Safa woni ɗiɗi, haa timma jeɗɗi o timminiroya ka Marwa, o yalta. Ɗiɗo tugaale nayi si timmi, haray neɗɗo on o heɓi tugaale hajju ɗen, haray o heɓi hajju ngun. Ko ɗee ɗoo woni alaa no walkirtee, alaa no moƴƴintinirtee, ko maa kanje tigi ɗe heɓoo. Ko lutti kon fow e golleeji hajju, si woni a woopii ɗum, no woodi no moƴƴintinirtee. Imma yiltito waɗoya, maa ɗum hirsu dammol. Karamokooɓe ɓen ɓe yewtete, si tawi woni a woopii, a hollay ɓe tun an a warri ni, ɓe yetto ma ko ni haannoɗaa warrude, awa haray ko ni moƴƴintinirta. Amma ɗiɗo nayi, ko manki wo e ɗiɗo, ko maa kañum tigi ara. Jooni non, si tawi ko horminagol ngol, ɗum non ko maa o tigi fuɗɗito o hormino. Ɗum ko si tawi Allah faabike mo o anndude o horminaaki o, maa ko bee o hormino o ato adii ñande jeenay. Si woni ko ɓaawo ñande jeenay, haray on hajju makko ɗum boni, ɓay haray ngal ɗon tugalal ngal waɗanooma e hoore annuye alaa. Arafa on ko ñallal wi'angal ngal, gaanin mum sellataa, ɓaawo muɗum sellataa. E wangande nden, kañum alaa saa'i hakkunde Safa e Marwa on e wangagol ka suudu Kaaba. Ɗum ɗon hakkunde ɗon e ñalɗi hajju ɗin lannuɗe nde woti waɗi o. Idan ɗee ɗoo nayi, kon ɗoo woni tugaale hajju ɗen nayi. Waajibaatji hajju ɗin, no ton golleeji tawata ɗin non ko waajibaat. Si woni a waɗii ɗi, ɗin ɗon, si woni a accii ɗi, haray no woodi solution rewreteeɗo haa moƴƴintina. Ɗin non kañum kadi hino fuɗɗi horminagol ngol ka miiqaat. En wi'i horminagol ngol ko farilla. Jooni non ko honto horminetee? No ton ka haana hormineede ɗon. Ko horminagol ma fewndo ɗon, ɗum ɗon ko waajibu. Si a accii ɗum ɗon, masalan, ari haa feƴƴi, a yehi haa to, si horminiɗaa, haray no waɗɗi ma hirsugol dammol. Ko ɗum ɗon woni coggu ko woppuɗaa horminagol, ko ɗon a wiyete hormino fewndo ɗo. Kono ɗon ko accuɗaa kon horminagol to, haray no waɗɗi ma dammol, hajju ma on hara no selli. Si naa ɗum yiltitoɗaa haa ton horminoyoɗaa artaa. Idan, horminagol ka miiqaat, ɗum ɗon ko waajib. No jeyaa e waajibaajo hajju ɗin, daragol Arafa wonande arduɗo ñalorma haa naange muta. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe darino haa naange muti, ko ɗum fewndo ɗo, autorité saoudien non, si woni Arafa naataama, ɓe ferma e laawi ɗin, gooto waawataa yaltude haa naange muta. Gila ka naange muti, si ɓe accita laawol ngol, si naa tawɓe no ngantooji ma wano otooji ambulance, jogiiɓe nawnuɓe ko nantata e muɗum, ma adday ɓe ñaametee, ma yaanay ɓe ñaametee, naɓa ka hajjunkeeɓe ɓe yahoyta ɗo siiwi ɗon. Si wonaa ɗum ɗo, ɓe jaɓataa otowal hay gootal, hay seppo o yaltataa, ɓe ferma e fof, Arafa fof no howaa. Ɓe soka e fof ɗum ko wallitagol jamaa on yo hajju maɓɓe waawi timmude. Idan, daragol ɗon haa naange muta, ɗum ɗo kadi ko waajib. Si a accii ɗum ɗon, haray no waɗɗi ma hirsugol dammol fii yo hajju maa ɗon sellu. Si feƴƴii ɗon, waalugol Musdalifa, ko fanɗi kon haa jemma on feccay. Si woni a accii ɗum ɗon, dammol hirsataa. Si woni saa'i on feƴƴii. Si tawi kan saa'i on feƴƴaali, masalan, a arii a feƴƴii, a yahii Mina, a innoyaama, ko ɗon ɗoonɗaa waalde, ko so a yiltike a arti, haray a moƴƴintinii. So a yiltike a arti, haray a moƴƴintinii. No jeyaa e waajibaatji ɗin, femmbagol ngol, raɓɓinɗinaa ma femmboɗaa haa laaɓaa, e bugagol kaaƴe ɗen, kañum e ñande 13 wonande on yiɗuɗo nennagol habbitoo. Haray ɗiɗo ko e waajibaatji hajju ɗin woni ko jeyaa. Golleeji luttuɗi ɗin fow e golleeji hajju ɗin ko e sunnaaji ɗin jeyaa. Si woni a accii ɗi, hay huunde fawaaki ma. Si a waɗii ɗi baraaji, hiɗa mari ɗum. Wano ɗin, lootagol fii ɓornagol ihram on, urnagol si gaynii lootaade, e yaltintingol balawal muɗum ñaamal ngal fewndo ka wanngagol, Wudere o haaneten nden rewnande ka senngol e balawal ɗo, buumal ngal ga yaltina ngal ɗo. E no jeyaa e muɗum yawnagol ngol ka wanganɗe tati aranere, yani wanganɗe tati arane ɗen, ka wangagol ka suudu Kaaba, tuur arano on e ɗiɗaɓo on e tataɓo on, yawnugol teppe mum ɗin gunta moƴƴa, ɗum ɗon kadi no jeyaa e muɗum. E hakkunde Safa e Marwa kadi no ɗon ka yawnete, no jeyaa e sunnaaji ɗin kadi ɗum ɗon. E no jeyaa e muɗum e wonugol Muzdalifa haa weeta on few, yani gila ka feccere jemma on, gila ka jemma on haa o fecci hakkunde ɗon ko waajib. Gila ɗon haa yeeso ton, ɗon wonande marɗo nganto no newnaa yahugol ko sunna, ɗum ɗon alaa problème, so oti acci. Si oti noon waɗi hara himo mari baraaji. No jeyaa e muɗum waalugol Mina ñande jeetati no weetude jeenayi, ɗum ɗon kadi koye sunnaaji ɗin woni ko jeyaa. Haray ɗiɗo sunnaaji mo accii ɗi, o ɗuyti baraaji makko ɗin, hajju makko on noon ella alaa e muɗum. Waajibaati ɗin mo accii ɗi, o ma o moƴƴintina ɗi si hajju makko on timma. Amma farillaaji ɗin e tugaale ɗen, mo accii ɗum haray o alaa hajju. So tawi hawri ko marnoo ɗum saa'i daɓɓo, saa'i on feƴƴii, wano Arafa on masalan, haray nden hitaande ɗon hajju ngun timmaali, no waɗɗii mo kadi argol yoɓoya ngu. Amma so tawi no moƴƴintinoo, wano ka horminagol, o feƴƴii tun o innaama, "A horminike?" O yiltito. O yiltike, o horminoyke, ma o horminike fewndo ɗon, haray inchallah hajju makko on hino selli. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, eɗen jarna mo, weltano mo, seedo ko kanko tun Allah woni ko haana reweede ka goonga. Eɗen seedo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko jiyaaɗo Allah, nulaaɗo makko. Yo Allah juulu e maɓɓe, juula e ɓeynguure maɓɓe nden fof e sahaabaaɓe ɓen fof. Yo Allah juulu e kala on ittirɗo ɓaawo maɓɓe, ñentini sunna maɓɓe on, jokki batteeji maɓɓe ɗin ila yawmi ddin. Musidɓe tedduɓe, hulen Allah, hattirde no Allah haana hulireede non. Maloore nden fof ko ɗo woni. Joomiraawo seniiɗo towɗo on o wi'i, hey kono gomɗinɓe, hulee Allah, wowlon konngol moƴƴol. Si on waɗii ɗum, Allah moƴƴinanay on golleeji mooɗon ɗin, o yaafanoo on faljereeji mooɗon, bakkatuuji mooɗon ɗin. Kala on ɗoftiiɗo Allah e Nulaaɗo mum on, haray gomɗii o foolii polgal mawngal. Musidɓe tedduɓe, ɓaawo neɗɗo on anndude waɗɗiiɗi e waajibaaji e sunnaaji hajju ɗin, o anndi nooneeji hajju ɗin tati inɗe muɗum, jooni aren non feññinen seeɗa e ko ɗi serti. Jooni ko yimɓe tato ɓe yahi hajju. Oo ɗoo o wi'i kanko ko ifraad on o suɓi hajju on tun, o waɗiino umra. Ma o artoyay ko arata o waɗa umra. Oo ɗoo wi'i kañum faala waɗde ɗoo nde laawol, kadi lombindira ɗi e nder ihram gooto. Oo ɗaa o wi'a kanko ɗum ɓurani mo, sabu Nulaaɗo sallam ko on noone ɗon warruno. O wi'i ɗaa ko hajju on tun woni waɗude, kanko ɓe goo ko ɗum suɓi, ɓe wi'i sabu a waɗay ɗate ɗiɗi. A aray nde laawol waɗa umra, artoya nde laawol waɗa hajju. Ma ara nde laawol aranol waɗa hajju, artoya waɗa umra. Oɗa wi'i o e min ko noone tataɓo on ɓuranimmi, waɗugol umra on haa gayna, yalta ihram on, habbitano hajju ngun, hormino, waɗa non hajju ngun. Nulaaɗo sallam ko ɗum yamirno sahaabaaɓe ɓe yowɓaaki ko hirsa ɓen waɗu. Jooni, tato no waawi arde ɓe luutondirda ni. Jooni ko honno non ɓe gerdata? Si ɓe, enen jamaa men ngon ɗoo, ko hasi kon ko Madina naatiroyte. Madina na hajju waɗete ɗon, ko ziyara, ko visite ki woni ɗon. Si ɗon gasi, fokkite non fii hajju ngun. Jooni ɓe fokkiti. Si ɓe ari haa ka miqat Dhul Hulayfa, ko ɗon horminete. Nulaaɗo maaki sallam, ko ɗoo haana hormineede. Haana feƴƴugol ɗoo hara horminaaki wonande on faandiiɗo hajju maa ɗum umra. Ɓe ari haa ɗon, ma en horminoɗen, ɓe naati, ɓe hewti ka juulirde, ɓe juulugol, juulirde no waɗa ɗon, ko sunna juulugol darɗe ɗiɗi takko horminagol ngol, ɗum non koye sunnaaji ɗin jeyaa. Ɓe ari ɓe juuli darɗe ɗiɗi, mo ɓe maɓɓe ɓornike ihram muɗum on. Ɓornagol ihram on, conci ihram ɗin, conci ihram ɗin ko wudere e waanaare. Waɗoowo hajju maa umra o ɓoroto kala ko ño'aa wonande gorko. Amma sonnaaɓe ɓen, kamɓe ɓe alaa conci ihram, ko ɓe ɓorni woyo taw toon hino surri ɓe, wona conci fitna. Gorko on noon o ɓortoto conci ño'aaɗi ɗin, gila e kufune on haa e soketiiji ɗin o ittay. O ɓorno wudere wootere e waanaare, o haddo ndeya, o waano ndeya. Si ɓe gaynii ɗon, honno ɓe horminorta? O anndi ɗo ɓe horminaaki taw, ɓe ɓornike non conci ihram on. Horminagol ngol ko fiɓugol anniye on. Waɗoowo hajju on tun, o wi'a, "Labbayka Allahumma hajjan." Allah, mi nootike mo waɗugol hajju. Hawtindiroowo ɗi on, "Labbayka Allahumma umratan wa hajjan." Allah, mi nootike mo waɗugol umra e hajju, yani e nder ihram gooto. Oɗa wi'a, "Labbayka Allahumma umratan mutamatti'an biha ila al-hajj." Allah, mi nootike mo waɗugol umra, si mi gayni ɗum, mi habbitoyo, mi waɗoya hajju on. Ɓe serti taw ka noone konngol anniyorgol. Dewe l'islam ɗen fof ko hajju ngun tun e umra on, anniye muɗum wowletee. Ko lutti kon fof wowletaake. Daragol ɗo e julde, towna juuɗe, Allah, mi anniyike juulugol fana, na e diina wonɗa, ɗum alaa ka l'islam. A waɗi bidi'a ka julde maɗa. Allah, mi anniyike hoorugol lewru suumaye, a waɗi bidi'a. Allah, mi anniyike ittugol zakka, a waɗi bidi'a. Anniyeeji ɗi fof ko fiɓeteeɗi. Amma hajju e umra on a fiɓay, wowla kadi. Idan ɓe horminike, ka ɓe hormini ɗon, "Labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak." Ngol konngol ɗo ɓe yowwoto. Ɓe yowwo ngol ɗo wonande worɓe ɓen ko ɓe townu hito ngon ɓuri ɓe moƴƴande, wonande sonnaaɓe ɓen ko ɓe sowndito, ɓe wowla konnguɗi yeruuji maɓɓe, sina toon ka kamɓe tun ɓe weddi e nder otowal, hara hito maɓɓe ngon hewtata ka worɓe jananɓe woni ɗon, hara hiɓe waawi townde hito maɓɓe ngon. So tawi noon hiɓe jilli ka oto, ma ɗum ko wonɓe e seppude, masalan, ma ko waɗɗiiɓe pucci ma gelooɗi har no jilla, sonnaaɓe ɓen ko jolti hito muɗum ngon sondito, worɓe ɓen kañum towna hito muɗum ngon, ɓe talbiya on, ndun nototo ɗon. Ndun ko honɗum firi? "Labbayk Allahumma labbayk, Allah, mi nootike ma, mi nootike ma. Labbayk la sharika laka labbayk. Mi nootike ma, a mara kafidaaɗo, a mara mo haanɗa sirkinaneede, mi nootike ma. Innal hamda wa ni'mata laka wal mulk. Yettoore nden fow, neema on fow, laamu ngun fow, ko an woni ko jeyi. La sharika lak, a alaa kafidiɗɗo e muɗum." Ko kalimatu tawhid ni. Allah subhanahu wa ta'ala on, ko ɗum ɗo o yiɗi ko yo wootinɗine. Ko ɗum kala dewal waɗeteengal, a yi'ay tawhid on nder ton. Taw kanko tun faandaa, kanko tun nootaa, kanko tun noddaa, kanko tun fewtaa, kanko tun woni ko ɗaɓɓaa, kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗum ɗo ko konngol tawhid ni. Haanaa non mo yahi nootoringol konngol ɗo, tawa himo faandi nder ton seehu kaari ma waliyu kaari ma ceerno kaari. Ɗum haray o jillindiri soobee sama kala. Allah wi, "Wala talbisul haqqa bil batil." Taw jillindir meere, kañum e goonga jillindirtaake. Idan, ɓe yowwol ngol konngol ɗon haa tuma ɓe hewtoy Makka. Si woni ɓe hewti Makka, ɓe feewa yahugol ka suudu, so tawi no newanii ɓe fewndo ɗon, ɓe hatonjina e fowtagol ma ñaamugol, ɓe yaha ka suudu Kaaba. Si woni ɓe hewti talbiya on gila ka ɓe yi'i suudu ndun, suudu Kaaba ndun, na juulirde nden, suudu Kaaba ndun, o ɓale ko yiyeten ɗon, ko ɗon suudu Kaaba ndun. Gila ka ɓe yi'i ɗum ɗon, talbiya on ko ɗon haaɗata, "Labbayk Allahumma", ko ɗon haaɗata. Hannde kadi ɓe ɗaɓɓutude hayre ɓaleere nden ko fewndo on to woni, ɓe ara haa ɓe hewta e fewndo mayre. Ɗum ko e soɓɓundu goo e coɓɓuli ɗin nayi woni ko nde wontiri. Ɓe hewti ɗon, ko ɗon ɓe woni e fuɗɗaade. Defte no yaltina, du'aaji buy no yaltina janngeteeɗi ɗon. Ɗum ɗon fow tabita e binndi. Hay fus alaa ko jannge ɗon. So a hewti ɗon, ɗa fokkitude wanngagol ngol suudu ndun har no wontiran ma ka senngo ma nano. E wiino sunna on junngo ngon ko yaltine, ko fewndo ɗon ngo yaltinte. Gila ka fuɗɗotoɗaa wanngagol ɗon ngo ɗo yaltine. Yaltinango rewna waanaare nden senngo ley bugitoɗaa e hoore balawal ma nanal ngal. Yahon ɗon, yaha haa hewtita ɗon, woni go'o. E nder ko yahoton kon, wanngande nden fow, toror Allah kala ko faalɗaa e moƴƴere aduna e laakara, toranoɗaa julɓe Allah ɓen, yimɓe maaɗa ɓen, karamokooɓe maaɗa ɓen, mawɓe maaɗa ɓen, ɓeynguure maaɗa nden, ko du'a. Ma jannga Alqur'aan, ma jantoɗaa innde Allah, ko ɗum ɗo waɗetee ɗon. Hay fuy a happanaaka si wonaa nokku ngootum. Hakkunde soɓɓundu hikkondirndu ndun e soɓɓundu ka hayre ɓaleere nde won ɗon. Soɓɓundu ndu hewtataa ndun, si hewtitaa ka fuɗɗinoɗaa ɗon, hakkunde ɗon, jannga, "Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar." Mo bee no hunji ngol konngol ɗo. Ngol ɗo janngetee ɗon, ko ɗo tun woni ka happanaɗaa. Hay ɗum na ko waɗɗii, so a yejjitii, na ella hay huunde ɗuytaali e golle maaɗa, inchallah, bonnaali ma golle ɗen. So a hewtitii ka hayre, a heɓii go'o. Ka hayre ɗon taw mo, so a hewtii gila ka fuɗɗagol, si no newoo, ko a lunno nde. Si newotaako, ko a meemude lunnoɗaa junngo maaɗa ngon, maa ko meemirɗaa nde kon. Si newotaako, ko a townu sappoɗaa, fewtuɗaa junngo maa e mayre, wi'a, "Bismillahi, Allahu akbar." Ko non fuɗɗortee. So a yahii a hewtitii ɗon, "Bismillahi, Allahu akbar." So a yahii a hewtitii ɗon, "Bismillahi, Allahu akbar." Haa timminaa laabi jeɗɗi. So a timminii jeɗɗi, a gaynii wanngagol ngol. yaltina, itta junngo ma ɗon, kanko yaltuɗon kon naaditango, wanoɗa haa moƴƴa, yaha ka ɓaawo maqam Ibrahim, si hino newo ya hewtu ɗon, wonde hara newata ko yimɓe no ɗuuɗi haa. Ara ruƴƴa ɓaawo ɗon darɗe ɗiɗi, jannga aranere nden Fatiha e Qul ya ayyuhal kafirun, immere nden Fatiha e Qul huwallahu ahad. Sa salmini, wangande maɗa nden hara nde timmi. Nden e nder ko wangorɗa kon no waɗɗi yo taw ara hiɗa wondi e salligi. Si ɗum ɗon gasi, on tawafu ɗon, wonande waɗowo hajju on tun, kanko ɗum ɗon ko tawaful qudum, ko tawaf hiwrorɗo suudu ndun. On ɗon kanko na ko waɗɗi e makko. Wonande ɓeeɗa ɗiɗo, kamɓe on tawaf ɗon ko tawaful umra. Andi kamɓe ɓe wonde umra e hajju fof, ko tawaful umra. Nden wangande ɗon si timmi, ko ɓe serti ɗon, oɗa si accino nden wangande ɗon hunde fawaki mo. Ɓeeɗa ɗiɗo si acci nde, hara ɓe acci gollal umra ngal. Gollal goo e golle umra ɗen. Tugalal goo e tugaale umra ɗen. Si ɓe gayni ɗon, o tawɗo ko hajju tu waɗata, si o yiɗi, ɓe yaada, ɓe yaha Safa e Marwa. Si o yiɗa, min mi ronki, mi yahi ɗo, mi waɗoya yeeso. O yaha o foto. Kanko hannde kadi koye habbo haa ñande jeetati, kono to ara mo wondi e ihram o. O ittata gude ɗen, ko toŋa kon fof sabu gude ɗen hino toŋanamo. Inchallah, e khutba goo woɓɓe yewtoya en fii muɗum toŋaade ɗin ka ihram. Ɓeeɗa ɗiɗo yaha waɗa Safa e Marwa. On Safa e Marwa ɗon, ko wonande hawtindirɗo on, lombindirɗo on, hay kanko na ko waɗɗi mo fewndo ɗon. So faala o nennay. Haa ɓe iwtoya Arafa e Mina ñande 10, o ara o yaha. Amma arɗo fii umra on tun taho, kanko o yaha e Safa e Marwa. So timmini, o yaha o fembo haala ma o raɓɓindina, o itta conci ihram ɗin, o yalti e ihram o. Ko harminno sabu ihram kon fof daganike mo. Amma ɓeeɗa ɗiɗo ɓe wonda ihram maɓɓe on haa golle hajju ɗen timmoya ñande 10. So ni ɓe gayni ɗon, ɓe habbito non ñande jeetati, mo bee maɓɓe e alhaali muɗum, ɓeeɗa ɗiɗo no wondi e ihram, oɗa wonda e ihram muɗum on. Ñande jeetati si hewti, ɓe ɓoro Makka ka saare ɗon, mo bee ka ñiiɓiri ɗon. Taw ɓen ɗiɗon hormini, hay hunde alaa ko ɓe waɗa sina salligagol nanga laawol. Oɗa tawɗo koye hormino kadi fii hajju on, hay nokku o yahata fii horminagol ka suudu ka o weeri ɗon. O lootano longal, hay so wonda e mum, ɗum ɗon ko sunna. So gayni, o ƴetta conci ɗin, o ɓorno ɗi no o ɓornono ɗi non, Zul Hulayfa yaltugol Madina. Ɓe ƴetta kadi ko ɓe waɗoto kon, ɓe yaha Mina, ɗum ɗo ko ñande jeetati. Ɓe yaha ñande ɓe ñalla ɗon. Ɓe alaa hay hunde spécial ko watte, ɓe juula ɗon fana e alansara, e futuro e geeƴe, waɓutu be e saayi muɗum. Ɓe raɓɓinɗina, ɓe juula fana e alansara e geeƴe ɗen ɗiɗi ɗiɗi. Ɓe raɓɓinɗina, ko ɗum sunna Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ɓe waala ɗon haa weeta bimbi, ɓe juula ɗon subaka. E nder o tan ɗo fof, ko janngol Alquran, e du'agol, e jantagol innde Allah. Hay huunde e happanaaka ko woola. Toror Allah ko faalaɗaa, e ɗenngal ngal faalaɗaa. Toroɗaa moƴƴere nde faalaɗaa. Si ɗum noon woni ɓe juuli subaka, weeti, ɓe ƴetta mbaɗɗateri maɓɓe on, ɓe huccita yawgol Arafa. Jooni no weetude jeenayi. Waalugol nden ñande Mina ɗon jeetati ɗon koye sunnaaji ɗin jeyaa, mo waalaali ɗon, hay huunde fawaaki mo, hajju makko on bonaali. Ɓe nanga laawol Arafa, hara weeti ñalli seeɗa, ɓe nangen fuɗi nge towi seeɗa, ɓe yaha Arafa. So woni ɓe hewti, ka newrani ɓe wontirgol wo, fewndo ɗo ara no senda, Lagine ko ɗo, Sénégal ko ɗo, Canada ko ɗo, France ko ɗo, no senda. Fewndo no senda. Yaha ka werde ma. So hewti Arafa, ko janngugol Alquran e jantagol innde Allah e toragol. Ɗum ɗo woni golle ɗen. Fana e alansara ko yo hawtindire, fewndo ka fana. Fana si heewi, fana e alansara juule ɗon hawtindire fii yo neɗɗo on hetto, o weddano toragol Allah e jantagol innde Allah. Gila ndema ka ala fana on juula ɗon, gila ɗon haa nange muta, ko saa'i ka neɗɗo haani wakkilagol toro Allah, hara o wi'aali mi torike, hara o yi'aali o torike buy, o yi'a haa jooni ko seeɗa o waɗi. O toro Allah, o holla anndeeji makko ɗin fow, o artira ɗon boneeji makko fow, o wallina yeeso Allah, o wi'a ɗiɗo fow ko mi waɗi, mi torike ma, ya yaafolam, mi wattata. O wallina anndeeji makko fow yeeso Allah, o wi'a Allah, ɗiɗo fow miɗo faala, okkoran. Hakkunde moƴƴereeji aduna e moƴƴereeji laakara. Allah o kanko jeyi yurmende nden fow. Kala ko faalaɗaa himo waawma okkorde, hara ɗum nderan zalimu ɗuytaali e ko mari hay e huunde. Toro ɗum Allah, wakkilo, soobino, wulla e Allah ɗon. Sa hewti ɗon, hara a hewti ka ɗaɓɓa ɗon. Allah mantora e dariiɓe ɗon ɓen. Wi'a e malaikaaɓe mum ɓen, ndaare ɓe no ari, no tuuni, no sankiti. Ɓe ko honɗum faala? Ɓe ko yarluye an e yurmende an e moƴƴere an. Mi seedini on, mi okkii ɓe. So woni nange muti, huccite, haray Arafa wonande arduɗo ñalorma, timmi, hannde kam no hucciteede yahay Musdalifa. Hay si woni futuro heewi ma ɗon, naya juulɗo futuro, futuro na ɗon juulte. Hay si saa'i geeƴe ɗen hewti, Naya julɗo ngeeƴe. Buy saloto waɗugol ɗum ton. Men inne ɓe naaɗo julte. O, waktu on yawtay woni. Ayne har ɓe ɓuri Nulaaɗo anndude, sallallahu alaihi wasallam. Ko yo immo ɗon yaho Muzdalifa. Leer nde hewtuɗon wo, sinara on taw, tongere nde nangay on fajiri on heewa hara on hewtoyaali. Ɗum ɗon non wata wonde tentini fewndo. Ɗon to gogo taw woɗɗa, ɗiɗi muɗum laawi ɗin no waɗa ko laawi sokaaɗi goɗɗo tawi itata goɗɗo. Oto on si hucciti ko wururu ngal hewtoyi. 25, 30 minutes ngal hewti, ngal hewti, ngal addoya woɓɓe kadi. Si ko seppugol hakkunde ɗon 45 à 1 heure de temps, haray kadi a hewti. Si woni on hewti ɗon leer nde hewɗon wo, salligol on ɗon, so tawi on wonda e salligi, juulon futuro e geeƴe hawtondiron. Futuro on tati, geeƴe ɗen ɗiɗi. Si ɗon gasi, ko jantagol innde Allah e juulugol, e janngol Alquran, e ɗaanagol fowto. Hocca ɗon kaaƴo e bugoyte koy, koy sayi newani kema. Sabu bimmina ñande, ñande 10, on bugoyto kaaƴo e arano koy ko jeɗɗi. Si feƴƴi ɗon ñande 11 e 12, ñande o ko 21, 21. Sa wona ñande 13 kadi ko 21. Hocca ɗo yeru ko ha ton jinɗa kon fof e kaaƴo koy. So woni on juuli subaka, janto ɗon innde Allah, toro ɗon moƴƴa. Allah wi, "Fa idha afadtum min Arafatin fadhkurullaha inda al-mash'aril haram." Donc ko ɗon Mash'arul Haram. Allah so iwi Arafa, on yuppike, on yetti ga Mash'arul Haram, ɗum ko Muzdalifa, jante ɗon innde Allah moƴƴa, janɗon ɗon innde Allah ha nange fuɗa. So woni nange fuɗi, hucci ton, yaw mbuuya ko kaaƴe ɗen. Ɗe kaaƴe jeɗɗiiji arane ɗen, ɗum woni jooni ñande julde, ñande 10. Yahe, tawɓe no waawi feƴƴorde ɗo yaha, ko ɗum ɗon ɓuri haanude ɓe yaha. Tawɓe ko ma rewoya ka werde, no waawi rewoyde, wonɓe no wondi e sonnaaɓe, no wondi e nayeeɓe, no wondi e nawnuɓe. Mo ɓe alhaaliiji khasaaji ɗin e wolta fi majji, ɗin alhaali ɓe ñaawitirta alhaali mum, o alhaali asli jon wonde e wolde fi muɗum. Hucci ton ɗon yaha mbugagol kaaƴe ɗen, aranuru ndun ka jamra on mbugataako, ɗiɗaɓuru ndun on mbugataako, ka tataɓuru ɓattiidu Makka, hikkondirde Makka, ndu Makka arano yeeso ton. Aron mbugoro non jeɗɗo, gootum be ko bismillah, Allahu akbar. Mbugoɗaa koye haa koye timma jeɗɗi, yiltito. Si tawi woni on gayni, feere nden no woodi, doole no woodi, a waawi feƴƴude ɗon kadi, sunna on ko a feƴƴu ɗon, yaha Makka, wangoyoɗaa tawaful hajji on, ɓee ɗoo tato ɓe wonɗen wolde fii mum fof, ko ko wolɗen ɗoo fof eɓe hawti. Ɓe yaada, ɓe wangano hajju ngun, si ɓe wangike ɗon, tawno ɓen ɗa ɗiɗo ko umra tun, ko hajju tun, ma lommindirno ɗi. Si hari ɓe wanginoke, haray wangagol a hakkunde Safa e Marwa wonde wolde. Si woni ɓe yahuno Safa e Marwa fewndo ka ɓe hewtuno ɓe wangi aranu, haray ɓe gayni ɗum no. Si woni ɓe yahano, ɓe yaha Safa e Marwa. Amma o ɗa waɗɗo umra on ha gayni, habbiti hajju ngun, o wangotono on sey Safa e Marwa, o ara ɗo kadi o yaha Safa e Marwa, sabu ɗum ɗa ko fi umra on, ɗum ɗo ko fi hajju on, kanko o sennindir. So ɓe yehi ɗon Safa e Marwa ɓe gayni, ɓe yiltito Mina, so ɓe ari ko fembagol e hirsugol, ɗiɗo tati, bugagol kaaƴe ɗen, fembagol e hirsugol, e wangoyagol ngol. Nden ñande, sahaaba ɓen goɗɗo ari no wiya Nulaaɗo, min mi fembino si mi hirsi. O yara wiya Nulaaɗo, min mi bugino kaaƴe ɗen si mi fembi. O yara wiya Nulaaɗo, min mi fembino si mi bugoy kaaƴe ɗen. Nulaaɗo maakay, "Ifal wala haraj." Waɗu no waɗirɗa o ella ala. Waɗu no waɗirɗa o ella ala. Yani ɓe sellini ɗiɗo fof, ko adorɗa o e ɗiɗo. Sunna on non kono jantorɗe no Nulaaɗo warruno. Kono jama on hari ko première fois maɓɓe hajjugol. Woɓɓe adinti ɗum ɗa sabu yimɓe no ɗuuɗi fof waawal anndude ko honɗum Nulaaɗo wontiri. Yii no yusuti jama on kono annda yalli Nulaaɗo on ɗo. Kaay ɓe feƴƴino. Nulaaɗo maaki ɗum fof ella ala. Woni a wangi si bugiɗa, woni a bugi si wangiɗa, woni a hirsu si fembiɗa, woni a fembu si hirsi, woni a fembi si hirsuɗa. Ɓe maaki waɗu ella o ala hara hino selli. Si woni ɓe hewtiti ɗon, ɓe ara Mina, hannde kadi ko ñallugol ɗon, waala ɗon, nin ñande 10 no wedde 11, e 11 no wedde 12, e 12 no wedde 13, wonande habbitotoɗo haa timmina balɗe tati. Ha hoto o law on no waawi hodde 12. Ñande 11 si weeti, nange woni haa nge dirti ka hoore, baada zawal, hara nge dirti, ñande 10 ko ado zawal on bugoyte. Ñande 11 e 12 e 13 ko baada zawal on. Si woni nge dirti, yaha ka jamraaji bugoɗo arno ɗum jeɗɗi, ɗiɗaɓun ɗum jeɗɗi, tataɓun ɗum jeɗɗi. Hakkunde woturu e woturu ɓe darɗa, towna juuɗe ma ɗen fewta Makka, toroɗa Allah subhanahu wa ta'ala. Sina ka sakkitordu ɗon a watta du'a. Sa gayni ko a yilti, ndaare l'islam o. Kan Nulaaɗo tori ɗon ko ɗon tortoɗa. Ka ɓe toranoki ɗon wona yato. Ka ɓe waɗi ɗon du'a ko ɗon du'otoɗa. Ka ɓe tongi ɗon ko ɗon tongotoɗa. Yiltoɗa hewtoya Mina. Ɗen ñalɗi ɗon, Nulaaɗo maaki, "Ayyamu Mina, ayyamu akli wa shurbin wa dhikri lillah." Ñalɗi Mina ɗin ko ñalɗi ñaamugol e yarugol e jantagol innde Allah. Ko ɗon golle ɗen ɗon. Jannga Qur'an, janta innde Allah, torɗa Allah, ñaama haa hara footoɗa. Si woni a timminay, wona haa ñande 13. Si woni a timminta, 12 gila ka bugiɗa kaaƴe ɗen, ɗaɓɓutu laawol hootugol. Si woni haa nange muti e hoore ma ɗon, a fokkitaali, haray waɗɗike mo waalugol. Sa fokkiti, tongere heɓi ma, embouteillage ko nantata e mum, hay nange muti e hoore ma, ko anni ma o nangitirta ɗa, nga fokkitino, haray aɗa waawi yaade. Si hootaama Makka, si tawno tawi ko waruɗo no wi'irɗen ɗoo ni, waɗi golleeji ɗin fof, haray hajju makko on timmi, ko luttani mo ko wanngordu waynagol ngol. Amma tawnooɗo waawaali yahude wanngoyo, ya Safa e Marwa sabu ronkere makko, mo waawi wonde Mina haa ɓe gayna ɗi golleeji wuwagol kaaƴe ɗa fof. Si ɓe hooti ñande 12 ma 13, o ndaara non no wanngora nde o heɓi feere wo. Hannde kadi, nde o heɓi feere wo, nde newanii mo, omo waawi fowtaade balɗe tati, nayi, 10, o yaha o wanngo, o yaha Safa e Marwa. So o gaynii ɗon, haray kanka luttanii mo e wanngande waynagol ngol. Nulaaɗo makko sallam, ta gooto e mooɗon hootu, si wonaa taw sakkitorde makko nden ga ko suudu Kaaba ndu, yani ko yo wanngagol ngol ko ɗon o sakkitorta. Sa wanngike ɗon, haray woni wanngande waynagol, hajju maaɗa on timmi. Musidɓe tedduɓe, ko raɓɓiɗi kon, kon ɗo woni ko ɓuri himmude e masalaaji hajju ɗin. No waɗi noon piiji buy ɗi en wowlaali ɗo. Inchallah, no gasa khutbaaji areeji ɗin, almaamiiɓe ɓe jantanto en ɗi. En toro subhanahu wa taala, yo Allah faamin en diina meɗen kan, o hoddirana en tottugol dewe meɗen ɗen e hewre no ɓuri e sellirde, yo okkor en fof e meɗen hajju jaɓaaɗo, wonoowo sabu haa heɓen moƴƴere wonde tan nder ton nden, hooreede e bakkatuuji muɗum, waɗe e naatugol aljanna. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن جميع الآل والصحب الكرام وعنا معهم بمنك وعفوك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم ول علينا خيارنا، اللهم ول علينا خيارنا، وجنبنا ولاية الفجار والفساق والأشرار يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وأجب دعوتنا، وثبت حجتنا، واسلل سخيمة صدورنا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. Hay no woodi ko yejjituɗen ko jeyaa e ko himmi, wonande lombindirɗo hajju e umra, e wonande waɗɗo umra on habbiti waɗi hajju on, no waɗɗi gooto kala e maɓɓe dammol wi'eteengol damu tamattu, ƴiƴan dakmitagol, yani coggu dakmitagol ngol hajju e umra e voyage gooto on. Ɗum ko ñande 10. Anndi en woli ɗo hirsugol ado fembagol, ma fembagol ado hirsugol, en woli hirsugol on, kono en toɗɗaaki tigi tigi. Idan ngol dammol ɗon no waɗɗi ɓen ɗon ɗiɗo. Amma tawɗo ko hajju tun ari waɗugol, dammol hay huunde fawaaki mo, sinara ko bonnere o waɗi, nde o moƴƴintinirta, nde o yoɓirta coggu muɗum dammol. Ngol dammol ɗon ko Makka ton hirsetee, senndane miskinaaɓe haram on ton, gila ñande 10, 11, 12 haa 13. Ko e nder ɗee balɗe ɗo kadi woni hirsugol e kol dammol ɗon. Mo heɓaali noon feere hirsugol dammol kol, hare ko yo hooru e nder ñalɗi hajju ɗin ton balɗe tati. Si woni o gayni hin ɗon, o footo haa tuma o hewti ka makko o, o hoora balɗe jeɗɗi, ko ɗum woni balɗe 10, coggu ɗum ɗon. Allah wi, "ومن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة." أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.